Tinaade asamaan jaraani duñondiral. Aɗa yiɗi ko yooɗi, waɗ feere ngara njiiloɗen boutique Fouta ko dow. Marque turque original, chaussures, sac, accessoires, vêtements, hommes et femmes, maquillage, cosmétique. Kala programme mo mbaawɗa jogaade, so tawii a arii toon, ko ngarɗugol tan njiɗɗa, ko ngarɗata, ko yuɓɓata, ko yumtata ko, tawetee ko e boutique Fouta ko dow. Façon sac e façon marque fof ene tawee toon. Marque Louis Vuitton nan toon, Gucci nan toon, kono marqueji goɗɗi ɗi jiidaa e ɗi ɗon ne tawee toon. Tawa noon ko original, oui, original. Boutique Fouta ko dow woni ko toon to unité 4, en face poste de santé o. Numéro maɓɓe téléphone ko 76 635 66 67, 78 397 97 96, 77 037 04 08. Banndiraaɓe musidɓe, fulɓe mbii, guɗannooɗo mere so tawii rewaandu e sum majji toni ceeɓa. Ko mbaɗɗa fof ne weli min. Vibes ɓeydu volume, fof ne weli min. Salamu aleykum, salamu aleykum. Hip hop, rap, rap, toujours ɗo ko Junior Baro TV. Konte waɗde abonné chaîne YouTube Junior Baro TV. Merci beaucoup vous abonner. Hannde kadi ko Mauritanie, wala ɓaydo ɗon sukaaɓe ɗiɗo waɓe rap, meɗen sini wonde ñalmiyam. Walle leñol, jamais a nani, Junior mo Sénégal, Mauritanie. Pose question, mbeɗa softa heen. Ɓi pullo jontan mo ala en. Mbiɗo pulaar, Seydi Baro. Waade no mani ma neɗɗo haro. Wi kandanan mo hewani faro. Mi jaɓi golle ma. Salamu aleykum, salamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama e innde, on manaama e mbaadi jettooje. En calminii moni kala innde mum e yettoode mum. Sikke alaa, en ngartii e mbaadi wondi e laawol gonngol e invité goɗɗo. Taw koye ɗo chaîne mon mo Tiitoonde TV, oɗon njaada e giɗo mon, sehil mon, miñiraagel mon, inna wiya Mansour Baro. Ɓurɗo lollirde Junior Baro, taw koye émission men Rap ko Meccal. Rap ko Meccal, no mbiɗen ni toujours, eɗen njilliyo e walla eɗen ƴeewoya walla eɗen ndartoya ndaanaan e nder ndaananuuji mo yimɓe ɓe ngannduɗaa hay gooto watta ɗum présenté hannde e nder milieu hip hop. Hannde, machallah, woni ni ene weltaare no feewi jooɗdaade mo ngannduɗaa ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko neɗɗo mawɗo e nder milieu hip hop, woni Doño Alias. Doño Alias, min calminiima, grand. Maaleykum salam, grand Junior, mi salminiima. Mi salmini aussi followers uji ɗi fof. Bien, vraiment, merci beaucoup et surtout pour le déplacement. E wiide bisimilla, hannde weeɓata hakkunde men quoi. Machallah, Doño Alias, hannde min ngari, min tawiima ɗo e studio, no wiyetee? Def Wareef. Def Wareef, ah? Def Wareef. Def Wareef. Def Wareef, min ngari, min tawiima ɗo hannde, machallah, woni ni min mbelema no feewi tawde mo ɗo. Amin njinnoo anndude hol gonɗo Doño Alias. Eyi, ko noon mbiɗen ni, Doño Alias, c'est un artiste hip-hopeur, avant keɗen mbiya artiste rappeur. C'est que hip-hop o d'abord o fuɗɗiri hade makko yettaade banngal rap to, ko ɓiɗɗo Fuutanke, Fonde Elimane naajo, jeyaaɗo hakkunde maaje, département Podor, comité rural de mairie e région de Saint-Louis quoi. Ah, machallah, mi sikki on puɗɗiima faamde hol gonɗo Doño Alias. Doño Alias, mbele amin mbaawi anndude holko saabi naati e nder milieu rap o? Mais haade mi namda ɗon, mi nani naane aɗa wiya rap e wonde hip hop. Hol différence gonɗo ɗon? Aɗa anndi hip hop ko culture. Kadi waɗi ko branche uji quoi. E nder hip hop ene heftina quatre branches. Ɗi ngannduɗaa kañum woni e nder hip hop mo hip hopeur uji ɗi nganndi. Jaafo ɗon. Sa wi nag rap, kañum ko branche, ko catal e nder hip hop. Eyi, sa ƴeewi hip hop no waɗi DJing, no waɗi break dance, no waɗi graffiti, no waɗi rap. Mais min noon mi fuɗɗoraaki tan rap directement, ɗum tagi so neɗɗo namndima kam comme animateur, mbiyatmi ko mi artiste hip hopeur d'abord. Ok. Eyi, mi fuɗɗo artude artiste rappeur. Puɗɗoɗa artude artiste rappeur. Voilà. Mbele min mbaawi anndude hol hitaande nde naatɗa e ko faati e rap o? Eyi, rap o naatmi heen ko 2005. Eyi, hip hop o noon mi naati heen gila 2003, mais rap o ko 2005 min puɗɗi fijirde. Aɗa anndi huunde fof départ o koye fijirde, min ko Ginnaaw Raay pijatnoomi. E min ngoni e groupe gooto ko break dance, waɗo noon wiyee Mikas Break. So min ngoni ɗon noon, min ngoni e waɗde freestyle uji nganndirta chaque vendredi ji rek. Heen nganndirmi e sehil am gooto wiyee Lamine Sané, mais o anndiraa ko G Lamzo. Min mbimi, pourquoi pas mbaɗen démarrer carrière rap, parce que aɗa waɗa freestyle moƴƴi, min noon, o noon. Te koye ghetto he ngonɗen, donc mbaɗen démarrer carrière men, te gooto men fof ne jogii jikku révolutionnaire mum, ne haala goongaaji partout, donc pourquoi pas yimɓe créer crew men rap. Ko noon Seven Shoot ummori. Min créé crew men Seven Shoot. Nani en 2005, ouais. Mais break dance, so mi faami break ko ngamri non? Eyi, ko b-boying, b-boying woni break dance ko ngamri. Ko ngamri. Avant a amanno, hade ma wattude yimde a amanno. Merci beaucoup. Aɗa mi won mélomane, rap tellement mi yiɗi ɗum. Aɗa fréquente yimɓe ngannduɗaa aussi ko ghetto manuji aussi, ne jogii heen volet, ne jogii heen ganndal. Surtout ne jogii heen yiɗde quoi. Jooni noon Ginnaaw Raay mbaɗa noon fréquente ro, crew goto no wonno toon wiyee Mikas Break. Après kamɓe so ɓe nawori kam répétition haa gayna men goto wiyee Ba. Wi kam an gars, pourquoi a watta intégré crew o? Mbimi noon min je préfère yaadude e mon, so showuji ngari, so oɗon cantir kam e nder prestation mon, mbaɗon kam invité. Mais mi bokka e crew he, mi suusaano, ko aɗa anndi ngaddanmi yo mi janngu. Kadi jinnaaɓe so nani gars en o nana amoya e concert uji, aɗa anndi aussi ko bettange wonata quoi. Ɗum tagi e cuuɗoore, mbaɗa yaada e maɓɓe, min mbaddoya won showuji won. Ko ɗon noon fuɗɗori à partir de 2005 nag, mi ƴetti micro pour waɗde représenté rap o quoi. Mais 2003 no nanɗa heen, après no jinnaaɓe ma tini ɗum, jinnaaɓe ma mbinma ko ya janngu, après a hucci e ngamri ko wayi noon. Jinnaaɓe ma no tini ɗum, ɗum noon, no tini ɗum ɗo, e mbele addaani ma caɗeele côté maɓɓe, walla holno mbaɗɗa haa gérɗa ɗum? D'accord. Donc côté danse o, presque carrière o juutaani toon quoi, haa ko jinnaaɓe ɓe ne mettini heen. Wonno mbiyatmi ni, ko ƴoƴe tan mbaddanoɗa heen quoi. Te et puis jinnaaɓe ko Fuuta ngonno. Nden alaano ɗiɗo médiaji comme portable ɗeɗo, alaano téléji comme ça yimɓe njiya partout. Te du coup min ni ɓuri heewde showuji ko kagul kewɗe montude. Juste gila mi heɓtineede. Ɗum wonno caɗeele ɗe quoi. Mais Cameroun alaano problème. À partir de ƴettumi mic o nag rap o, ɓe mbattinande mboɗo jouer showuji he. Ko ɗon noon hankadi jinnaaɓe njogii kulhuli, particulièrement baaba. Mais holno mbaɗɗa haa njaltinɗa mo heen, haa wonma comprendre aan ko mbaɗta ko wona fijirde? Avec le temps, mbaɗa heewi ɗum wiide, aɗa anndi avec le temps, geɗe keewɗe ma feeñ quoi. Kadi kala ko wona goonga wattinta. Wattinta, wallahi. Jinnaaɓe ene kula ɓiɗɗo mum wona artiste parce que ko nanti. Ene nana, wonen kadi wona des représentants dignes quoi de l'artiste. Na ngara e, par exemple, e gure he walla e wone seenuji, njiya artiste o ɗo mo jogii mbaadi won. Te aan a yiɗa ɓiye waya noon. Du coup, so a wiyaama ɓiye naati heen tan, aan premier constat mo njogoɗa, cikkata ko ɓiye boni. Ɓiye boni, ndeysaan. Mais pour ni mi anndina ɓe mi bonaani, ɗum tagi mi jaɓaani waɗde profité o yaltinde album aji walla mixtape walla yaade dans les grands festivals. Ndeysaan. Joude won clip aji won, kala invitation njaha, kala ɗa nodda kadi daroɗa, peññikinoɗa heen quoi. Mais min je préféré rester de lancer mo ɓe nawno ham, c'est-à-dire janngude. Janngude. E njaami haa un certain stade de la vie, aɗa wiyete jannde aɗa yiɗa, des fois taw kadi aussi dañal ma rokkaani, walla kadi coftal ma rokkaani geɗe ɗen ɗon. Fawta e domaine professionnel, c'est-à-dire formation ngaji. Formation ngaji. Kamɓe noon eɓe njiya oɗo boy, rap o bonnanaani mo ko janngata ko, bonnanaani mo formation ngaji ɗi waɗa ɗi. Te au contraire, so ɓe njehi e mbeddaaji ɗi walla ɓe njehi e quelque part, retour uji ɗi ɓe nantata e ɓiyi ko, ɓe nantaani ɓiyi ɓe mandili quelque part, walla fii ɓiyi jananɗo quelque part, walla haɓaama to, walla ni ga affaire uji ɗin ɗon. Donc, ils ont su que oɗo nawaani ɗum heen fijirde. Donc, ambition, amour, kadi on conviction ma waɗi gom ko ɗum nayi mo e musique he. Machallah. Du coup, min puɗɗi dañde heen entente oɗo moment, ɗum tagi dooño hankadi no waawi huccitde e caméra ji, haalda e ɓiɓɓe fulɓe quoi. Jinnaaɓe njeewa ko kalta haydara. Machallah, mi sikki on puɗɗiima anndude hol gonɗo Dooño alias. Banndiraaɓe, ko mbiyatmi toujours, eɗen njogii artiste aji ɗi ngannduɗaa nanɗo fotɓe feeñineede, waaɓe comme no Dooño en. Ko artiste mo ngannduɗaa, machallah, liggiiɗo, kadi ɓooyɗo e nder milieu rap o, ene liggoo haa hannde o yettii to yettii ɗo. Ma en ngar nag ko ɓeydi addude en hannde pour joddaade makko ɗo, ma en ngare heen so Allahu Laamɗo jaɓi. Mais avant keɗen njetto toon, Dooño, holno felliti rek naatde e nder rap o dëggantaan, felliti tan hanki wi hanki mi naati heen? Que c'est à partir de 2008, aɗa anndi mi yaano Fuuta. Aɗa anndi gars e temps woni rap o, bon, no joué quoi, kadi yimɓe ne mbaɗi respecté critère hip hop uji ɗi. Hay sinno des fois waɗi chaque règle, il y a des exceptions, mais comme la majorité, ne mbaɗi gëm rap o quoi, kadi ene pawa ɗum dans les normes. Mais min so mi yehino Fuuta e vacances uji ɗi, mbaɗa yiyanno toon concert uji sur lesquels mbaɗa yaha waɗoyde participer. Mais ko njiyannoomi toon ko en réalité wonaano rap. Ko fijirde, caahaneeje, kadi ko ɓuri heen muusde joomum en kadi innitirto ko rappeur uji. Ɗum woni caɗeele, mboɗon yaha concert de rap, walla rappeur kaari kañum jouat to, aan njaha, sa yi tawa toon contraire rap o. Te wona rap. E, merci beaucoup. Te kadi ko diiwaanam, ko ɗoon njibinaami, ɗo mawnumi, min mboɗo humpiri geɗe ɗe. So mi yii woɗɓe kadi, mboɗo waawi wiide des insurgés, ne ngummo gure goɗɗe walla ngummo bannge goɗɗo, ne ngara e diiwaanam, ne mbaɗa toon installé ko ngannduɗaa vraiment c'est une désinformation, kadi wona musique. En tant que rap biyeteeɗo, mbimi donc pourquoi pas min concentré mi ga e groupe amen Maf Ghetto o. Eyi, concentré mi Maf 44. Te mboɗon jogii ga ko mi Fuutanke, mbaɗi waaji ɓe nan mbaɗe détourné. Pourquoi pas mi watta comeback quoi, mi arta e Fuuta, mi waɗa rap pulaar o, kadi mi hollina ɓe les normes. Jiɗɗo dewɗo heen c'est bon. Mo rewaani heen kam a wiyata tinaani kadi a anndaa. Mais Dooño, hannde so min mbino Dooño, holko woni rap? E hol comportement mo rappeur foti jogaade? Holko mbiyata mi? Mais ko question baɗɗo important, Junior, mon frère. Parce que so a ƴeewi kadi émission ngaji keewɗi, mbaɗi yiɗi yimɓe mbaɗa ɗum ɗon développé, mbasa waɗde focus e détail uji quoi. Min a noddi kam ɗo hannde en tant que rappeur. Sa wi kam holko woni rap, ma wiya message. Mi wima engagement. Mi wima conscientisation. Mi wima kadi findinde. Mi wima courage. Mi wima addude une ère nouveau e waɗde wiyete ko fottude calɗi ɗi ngannduɗaa ko jogornooɗi ooñaade walla ko jogornooɗi jibinoyde goɗɗum, artirde ɗumen e nder société d'une façon positive. Ko ɗum woni rap. Est-ce que kala ɗo kadi wawi waɗde min heen détail pour yimɓe ɓe mbaawa anndude deggantan? Parce que won sa yi mbimami émission am oɗo rap ko meccal. Parce que won jaggiiɓe rap o ko fijirde. Surtout hannde wonɓe njiita ene ngara e nder rap o. Addi ɗumen ko fijirde walla joomum addi ɗumen ko buzz. Sa wi ɗum holko woni hip hop, ngannda sa hay holko firti hip hop. Gila dow hooram min oɗo kaalawo ɗo. Wonɓe namdoɗa holko woni hip hop, ngannda ko firti hip hop. Mbele aɗa wawi waɗde min ɗum ɗo détail? Joomum en yiɗɓe naatde heen ɓe, walla alaa wonɓe heen ɓe ngannda ɓe mbaawa anndude holko woni hip hop. Aɗa sa wi hip hop, a wi knowledge. Knowledge firti ganndal, connaissance. Pourquoi ardiri connaissance? E mbaɗa remonté dow to ummori to, c'est-à-dire aux États-Unis, par exemple. Ndeysaan, aɗa ara e koñ, taw heen ko nder famille ko gooto liggoro heen. Mais e revenu makko, waawa dañde doole e nder famille he. Heddiiɓe ko hakkunde cimmorooɗo, mbaɗo deal, e lijjito kotuuji mum quoi. Kadi en plus waɗi banditisme. Mais nde hip hop ari nde, o fooɗat ko oɗo jantal gayen, o fooɗa o ga jantal gayen, oɗo chômeur, oɗo liggorooɗo, oɗo diplômé, oɗo étudiant, oɗo élève, ɓe ngara ɓe ndenta autour du pot, c'est-à-dire ɓe ndenta e rukko o, ɓe mbaɗa beatbox, ɓe ngona e waɗde beatbox firti instrumental huno. So ɓe mbaɗa beatbox, won heen ngona e waɗde freestyle. Freestyle o wona haala ɗum ko waɗde ittude désespérance gonɗo e ma, ittude stress o. En même temps, oɗon mbaɗa veillé e koñ he, parce que ko jamma ngonɗon, par exemple. Gujjo waawa naatde ɗon parce que oɗon mbatti hakkille e koñ mon he. Firti onon wonɓe ɗon ɓe kam on ngujjoyaani. On njahaani waɗoyde diloyde, on cimmoyaaki, mais ɗon ngonno oɗon mbaɗa exprimer votre colère, votre stress, votre mal vivre. Ayi ɗum ɗon jooni haa certain moment kadi aussi, ɗum waɗi investir e jeunesse o puɗɗi waɗde éveil o petit à petit par rapport e musique he. Jooni mbaɗen transition, ngarten ga enen. Parce que eɗen njogii notre propre culture. Min nde ngarmi mbimi komi hip-hopeur, nde naatmi wuro amen mbaɗi certaine boy ndeysaan. Ɓe mbaɗa reprendre dërëj. Woni dërëjaaji mbaɗannoomi ɗi quoi, tu vois. Njeemi noon oɗo image, par exemple, wona image mo ngannduɗaa ko ɗum tagno kam ɗum nin. Donc pour ce faire, e waɗde rattrapé ɗum ɗon, mbimi anniversaire uji ɗi mbatten ɗi, donc avant ɗum noon, il faut que yimɓe ngona les hommes de la société d'abord. Boy ji mbaɗa formulé wu, taw mbaawa waɗde arde au chevet de cette société, c'est-à-dire so jakka sohli, kañumen mbaawa yahde mballodira e jakka. So jeunesse o sohli fittude wuro ngo, mbaawa yahde mballodira e jeunesse o fitta. So njiɗi waɗde événement, aɗa anndi wona rap tan njogiɗen. Eyyi, parce que minen Fona Elimane to presque majorité subalɓe, eɓe njogii cosaan maɓɓe, boy ji mbaɗa organisé pekaan, mbaɗa organisé daay daayre. Mawɓe ngara, ngannda kadi en njogii représentativité mumen nani heen. Kadi min en personne, hol image mo mbaawmi rokkude? Ma yii kam mbaɗa salligino, mbaɗa juula. Ma yii kam mi haalta ko wona haajam. Ma yii kam mi yahata ɗum fotaani yahde. Ma yii kadi mi jokkondirta mo fotaani jokkude. Kadi kala ko mbaɗmi, a yiyata heen quelque chose de négatif haa wiya ɓiye hoto naat heen. Ɗum ko comportement am, donc on auto-éduque d'abord. Parce que hip hop ko ɗum wiyetee éducation, knowledge, haa joomum yiya e ma confiance mo ngannduɗaa ne waawi rokkude ma aan oreille, walla janngo so ɓiyi mum wii mbaɗa yaha concert Dooño, ma wi aha, Dooño de aɗa waawi yahde concert mum. Parce que aɗa anndi so a rewi e makko, a watta quelque chose de négatif. Donc ɗum ɗon woni e hip hop quoi. Machallah, mi sikki on paami ko yiɗi haalde ko. Hip hop o ene waɗi heen yimɓe ɓe ngannduɗaa ko référence, yimɓe ɓe ngannduɗaa so a dartindiima mumen, ma yii heen hoore ma. Ɗum noon ko hono ɓeen cohla e nder milieu o. Parce que hannde so a ƴeewi ko haali ɗo ko, so a yii aan ɓiye hannde rewe e Dooño, parce que jikkuuji ɗo haali ɗo ɗi, ɗin ngoni e makko. So a yii ɓiye ne rewe e Dooño hannde walla ne yaha concert uji Dooño, a wiyata ɗum woto yaha, parce que won jikku mo njiiruɗaa Dooño, ɗum saabi a haɗata Dooño yaha ɗum ɗon. Ɗum noon ko ɗum ɗon sohla e nder rappeur uji men, ko ɗum ɗon sohla e naalankooɓe men, ko ɗum ɗon sohla kadi e nder yimɓe daraniiɓe leñol ngol, daraniiɓe pulaagu ngu. Dooño, haade men arde e mbundi mbundi yewtere nde, won surprise gooto mo mbaɗanno maami, njehen keɗoɗen ɗum, après ngarden. Africa, ndenden gone neɗɗo goto, no trouble. Africa. Ooh, yeah, ooh, oh, Africa. Ndongo alias Cinquième Colonne ko gooto e naalankooɓe jeyaaɗo e naalankooɓe leydi Senegaal. Fondis MC woni fellitɓe oncude nokkuuje daraniiɗi leydi Senegaal. Tawi ko l'apostrophe entre D et S yiɗi wiide tan ko Afrik e hello heso. Fondis MC fuɗɗi carrière mum hip hop ko hitaande 2003. Tawi noon o waɗatnoo ko ko wiyetee break dance e wondude e roller skat. Tawa mo wonduno e mo jeydanoo crew ɓurɗo anndireede Mikas Break, jeyaaɗo toon to Guinaw Rail. Caggal nde o yewtiti e biyeteeɗo G Lamzo, on ne ko gooto e jeyaaɗo e groupe biyeteeɗo Bibi Boy. Ndongo Alias e hitande 2005, o felliti wontude rappeur, o formi groupe makko biyeteeɗo Seven Shot. On groupe o woni heen haa hitande 2007, woni 2007. Ɓe dañi goɗɗo yanti e maɓɓe biyeteeɗo Pa Issa. Ko e nden hitande wootere, innde groupe maɓɓe o ɓe mbayli, ɓe mbatti ɗum Maf Ghetto. Kanko Ndongo Alias e groupe makko o, ɓe mbaɗi participer e prestation ngaji keewɗi. Ɓe njeyaama e concert aji keewɗi, ɓe ngabbi e podium aji keewɗi. Kadi eɓe njeyno e on sahaa ɓurɓe heɓtineede e mouvement hip hop o. Mbiyen hitande 2007, premier son makko featuring, ɗum o wadduno ɗum koye biyeteeɗo Big Zoom, From Tok Sa Tok, Zoom is back. Fondis MC waɗi dumunna felliti nawde hoore mum ko wiyetee carrière solo. Ɗum wonno ko hitande 2008. Ko nden woni o waɗi innde groupe makko hesere taw jiidaani e ille ɗiɗi ɓennunooɗe ɗe. Caggal Seven Shot, Maf Ghetto, Fondis MC wonti biyeteeɗo Ndongo Alias. E on sahaa, o yaltini morceau biyeteeɗo Fuuta. O yilliima e palol Daande Maayo ngol ngam tigi naalanke ko ma yillo. Kono Ndongo Alias ina jokki, ena waɗa ndewmi takkon, ndewmi takkon. Haa yimɓe ngari e hitande 2010. Omo yaltinno morceau gooto biyeteeɗo Rap My Life. On single dañi martaba radioji FM ɗi. On morceau ne nootitiima e innde muɗum nde wonno kala keɗiiɗo ena anndi tigi ko hit baɗɗo fayida woni ɗon. Hitande 2012 woni 2012, o yaltini morceau biyeteeɗo Jow Gaal Gi, de Guédiawaye Hip Hop. Hitande 2013, o waddi kadi featuring e on biyeteeɗo MC Leeri ko faati e bannge politique. E raɓɓikinere tan, Ndongo heɓti public muɗum, kono kadi ene holli public mum ko waɗata ko ina waawi. Ko kanko noon woni hannde bismaaɗo e yeewtere men ngam huccondirde e Junior Baro. Ndongo Family aux activités culturelles et éducatives, la structure offre chaque année des dons dans le village et environ des dons au daara coranique. Ndongo Family nan kadi e darnde ngam semmbinde ko faati e pine aadaaji, kono kadi ko faati e jaŋde haa teeŋti e kala hitaande. Omo jogii ballal ko faati e bannge duɗe jannginooje Quraana toon e wuro makko e ko taggi ɗum. Holko haɗi min neɗɗo wonde neɗɗo gaddo? Ndenden kawren, nganden gawni kariraagal. Holko haɗi min neɗɗo wonde neɗɗo gaddo? Africa, no more trouble, no more trouble. Mi sikki Doño, a fadano ɗum ɗo. Ko keɗɗaɗo ɗo ko, mboɗo sikki, voilà, on ko nanɗa heen. Doño, holko mbawɗa artande min heen e ko nanɗa ɗo ko? Ndeysaan, avant tout d'abord ko weltaare. Min ko ni cohlumi e animation et surtout animateur. Waɗde investigation, anndude artiste o jaar jaar mum avant kadi joddo e makko. Parce que waɗi heewɓe kaldami invitation, mbiyata kam ko ar le jour J, kalen. Te min je préfère ko joomum rutto e historique artiste o d'abord, volet musical, volet éducatif et volet professionnel. Comme ça ma waaw waɗ ɗum attaque directement taw jarani kadi ƴettoro question de gauche et à droite, tu vas de tort et à travers, après émission nder 1 heure temps mbaɗen boucle, aɗa anndi. Ndindinden tan quelque chose ngannduɗaa mooy loolu quoi, pawa. Mais effectivement ko tagi kam weltaade e ɗum ɗo, aan déjà ƴetti temps ma waɗde investigate normal haa anndude artiste o. Ko weltanaade, mi yii heen nag quelques erreurs de prononciation, parce que c'est normal, aɗa anndi du ñàkk. Aɗa anndi écriture aan ngannduɗaa tan ka winndi, mais lecteur o a waawi wiide ko ni o prononcirde walla ko ni o ni. Te déjà en mbaɗi heen rectifié parce que présentation a wi Dooño. Merci, te Rogu Ndongo wonno toon, te alors ko Dooño alias. Ɗum ɗon c'est pas méchant. Eyyi, quant à Fons o ko Fons MC woni ɗon. Eyyi, FOND apostrophe S MC. MC o noon, après connotation mi anndi to ummoyi, ɗum tagi ittumi connotation o. Jooni wonti Fons ɓolo. Mais yimɓe Fuuta nden mbiyatno ko Fans au lieu de Fons. Mbaɗmi wutteeji, alaa ko nafi. Mbaɗmi paɗe, alaa ko nafi. Affaire wona Fans. Wona Fans, ko Fons woni ɗon. Fons MC. Fons o noon ko connotation Fonde Elimane wonno wuram to njibinami ɗo. En même temps, F o firti fellitde, oncude nokkuuji darniiɗi Afrique, surtout Sénégal. Kadi apostrophe o ko Afrique au niveau de la globe. So a ƴeewi carte Afrique o e globe o, Mbaɗen ken waɗa accentué ni quoi, te alors que ganduɗo réalité o ne andi wona noon lelori. Donc ɗum ɗon fof il faut que yimɓe garta hen au fil du temps, aɗa ko wiyete ko chaque débat à son temps. Mbaɗen ma men ne jooɗoyɗen, kalden techniquement pourquoi affaire o yaari noon quoi. Inchallah. Voilà. Mi sikki voilà, bandiraɓe on paami, joni en natat bunde bunde yewtere nde. Mais won ko kolle mon ɗo surprise. No yodde. Ndaare ɗum ɗo no wayi yodde, bandiraɓe. Ndaare ɗum no wayi yodde. Ine foti. Wayi comme no carte d'identité ni. Kala to jiɗɗa wadde ɗum, kala to jiɗɗa yaade ɗum, a yaada ɗum. Machallah, yimɓe ɓe nen liggo, rappeur uji men nen liggo, nalankoɓe men nen liggo. Ko heddi ko enen, mballen ɓe. Holno mballirten ɓe? Toujours ko mbiyatmi ko, wona ƴettude jawdi ma, aɗa ulla e neɗɗo o. Goto kala to gonɗa, won ko mbawɗa wallude hono ma. Côté duwaw ma, côté partagé ma. Kala no mbawruɗa, aɗa foti wawde wallude neɗɗo nalanke ma. Ɓe ganduɗa ɗanata ko jamma, ɗanata ko ñalawma. Nene kaɓano leñol ngol, nene mbitta ngam leñol ngol. Kokki ƴiƴam muji mumen ngam leñol ngol. Ñamata, jarata, hay ko ponno ñamde ko, kaɗat koye mumen, mbaɗa ɗum e nder leñol ngol. Par ce que sa ƴeewi ɗum ɗo, wona fijirde. Ɗum wona fijirde. Wona album, ko mixtape woni ɗo. Mixtape mo 16 titres. Mi wiyani ala de, mais min Junior Baro min mi yiyani. Mi wiyani ala noon, mais min mi yiyani. Baɗowo mixtape, puɗɗotoɗo wadde mixtape, waɗa 16 titres. C'est la première fois mboɗo yi ɗum. Mais Ndongo, holko saabi mbaɗɗa ɗum ɗo? Ndongo waɗani album, Ndongo waɗi mixtape, waɗi hen 16 titres. Inniri mixtape o cinquième colonne. Colonne. Holko saabi ɗum ɗon? Ko travail mo ganduɗa, ko wadde remercier tout un chacun travaille dans l'ensemble. Sa yi ɗum ɗo rek, a andat doño, wona kanko goto quoi, effectivement, wona neɗɗo goto tan liggi ɗum ɗo quoi. C'est vrai. Kadi liggaka e nder balɗe ɗiɗi, nder lebbi ɗiɗi, liggaka e nder duuɓi ɗiɗi e lebbi pawɗi. Ndeysaan. Presque bientôt 3 ans quoi. Machallah. Kadi ne wiya, hewɓe gandiri kam, je travaille en silence. Kala ko mbaɗa ƴetta, gonami koye wadde mesuré entre le temps ko mbiyata temporel et spirituel. Il faut que yimɓe mbatta hen hakkille quoi. Ouais. Aɗa adda produit, mbaɗa ɗum présenté jeeyaɓe Allah ɓe, ɓe keɗo produit o, ɓe mbima machallah, nice, mais ala e maɓɓe répercussion par la suite. Wallahi. Aɗa yaltina produit ma, yimɓe keɗo, daña hen maximum de view, ko wonti joni affaire de buzz ko view. View. Te alors que nous, on a besoin de ça au lieu de ça. Tu as vu? Donc, surtout wona on toon banggue quoi. Oɗo travail, remerciement o puɗɗorton ko joom galle oɗo quoi, Big Pa. Machallah. E Big Pa, je lui remercie jamais assez quoi. Machallah. Ko o nangi boulot he, o waɗi kam ko olof yara yatal ko, o yañani kam. O rokki kam tout mon temps de travailler avec mon esprit. Aɗa wawi liggudade neɗɗo waɗma pression. Pression. Wima ni, ini, ini. Mais kanko ndeysaan, won confiance mo, ko o jogue yam. Ndeysaan. Par ce que mboɗo jogue makko confiance ɓuuri ɗum e makko. Machallah. O webnani kam nice, hay sinno rokki kam rendez-vous, so mi foosi kam no doño, xam nani borom kër nga. Ndeysaan, machallah. Parce que déjà ɗum ɗon ko compréhension waɗat ɗum quoi. E deux, comment, par ce que kala ɗe ko Chine fewna, fewna ke Sénégal. Wona ɗo fewna. Wona ɗo fewna. Ko par commande waɗira. Hay sinno jacket o e image o fof ko ɗo ligga, mais kam ɗum ɗo maquette o normal. Ko Chine ummi quoi. Ok. Grand Bamba, jegguiɗa e waɗani kam commande o. Via e Mahas. Mahas, je sais que c'est pas quelqu'un à présenter, quoi. Ouais, ouais, Mahas. Ay, merci beaucoup, mboɗo yimon merci. Caggal ɗum noon kam ko artude travail oɗo, pourquoi cinquième colonne? Parce que ɗum wonno, si, ɗum wonno question. Pourquoi cinquième colonne? Voilà. Mbaɗa cikki, mbaɗa yiɗi rek yimɓe mbatta hakkille affaire goto. Pourquoi yimɓe joni kam fof koɓe nerveux ji quoi? Comme? C'est-à-dire mo mbiɗa la ilaha illallah fof wima min ɓurma parde. Ah, pourquoi yafuya ala quoi? Pourquoi yurmede nde aussi quoi? Pourquoi empathie o aussi quoi? Pourquoi joni wadde bone ɓuuri webde wadde ko moƴƴi quoi? Ah, pourquoi wonde kangaɗo ɓuuri webde e ƴoƴje? Pourquoi jangde ma no ɓeydo woɗɗude tan aɗa ɓeydo wonde naskaɗo? Pourquoi aɗa jogo liggey ko joɓeɗa ko donka wadde couvrir tes propres besoins? Pourquoi, pourquoi? Donc, est-ce qu'il n'est pas temps que yimɓe jooɗo mbaɗa poser débat o? Surtout. Hewɓe ne kaala haala système. O système ni, o système na, o système moƴƴani. C'est quoi le système d'abord? Ɗum ɗon, ce sont des questions à se poser par soi et d'abord à le présenter dans l'ensemble, yimɓe mbaɗa ɗum étude. Surtout. Ay, min mbaɗa nana système. Holno nangirmi système? Système woni holɗum? Mbaɗa waɗa ko arrange kam, hay so an aɗa maaya. Ndeysaan. Mais mi jalanma, mi mosanma ñiiƴe daneje tal, tawa wawa famde ɗum koye wadde ma ñadde mbaɗa hirsa. Ndeysaan. Holɗo ummori? Parmi les élites et les élites. Sa wi élite nat, heewɓe cikkat tan ko gouvernement Sénégal tan ɗo gonɗa ɗo. Par ce que y a un gouvernement dans le gouvernement mondial. Sukaɓe, may arta déviance, intox, fake news, perversion. Ɗin ɗon mots mbawmi waɗde utiliser pour le moment, quoi. Ɓe mbaɗama orienté par la musique, par le sport, par les séries, par les téléréalités, par, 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 par. Joom hakkillaji, les soi-disant diplômés, mbaɗama ko convertir au négrophobe. Ɓe mbima le mot négrophobe, le mot islamophobe. Mais c'est quoi la phobie d'abord? C'est quoi? Hein? Ƴoƴƴo joginooɗo salaire en waawa wallude, mais waawa wallude banndum. Pourquoi? Parce que copain am oga luxe mo jogii o fof ko mi jogoo ɗum. Oɗo waɗaama nommé à tel poste, enen fof eɗen nganndi salaire makko e ɗum ɗo haaɗata, mais pinen subaka lan dawa heen galle maɓɓe, eɗen ñaagoo huunde, eɗen mbaɗa événement, eɗen ngara e makko haa pare mbiyen mo en wujjata. Pour holɗum o wujjata? Ko fawi e dow makko no wayi heewde, te an aɗa anndi ɗum ɗon. Donc pour waɗde régularisation système oɗo, il faut que nous nous rééduquons nous-mêmes. Ngartiren les valeurs les plus basiques de cette terre-là, c'est-à-dire jogaade islam baɗɗo saint walla catholique baɗɗo saint. Parce que diine d'abord ko éducation. Mais artude tes valeurs ancestrales, c'est-à-dire enen eɗen jogii aada. Donc est-ce que ce n'est pas le premier volet mo yimɓe mbaawi waɗde exiger pour mbaawa waɗde combattre le système en attendant d'éradiquer le mal dans le plus profond? Machallah. Mais Daño, ko kalɗa ɗo ko eno kalduɗa ɗum ni, pour ɗum ɗon waawa artude e nder men, pour mbaawen artirde ɗiɗon jikkuuji moƴƴi nder men, pour ngannden kadi aussi kadi yimɓe moƴƴuɓe nene e nder men. Ɗum ɗon, holno cikkuɗa mbaawɗen waɗde haa ɗum ɗon arta e nder men? Détermination, kala ko njiɗa combat quoi. Korka nan ara bientôt, donte minen jaajaɓe on ko min nganndi e korka quoi. Mais muusi metti. A wiyat fala budde mbaɗɗa heen lewru ndu haa gasa. Te j'en suis sûr, so wiyano kadi ko 6 mois, ko noon kadi yimɓe mbaɗirta 6 mois kadi haa gasa. Parce que ken jaɓɓe. Donc pourquoi aɗa waawi aɗa wiya hoore ma ka juulɗo jaɓɗo, ka kulɗo paɗɗo, te alors que règlement o wi ko mbiya a watta ɗum? Pour holɗum? Ah, tu dis que min mi ala temps waɗde éduquer ɓiɓɓam parce que min wone waañe, parce que min wone bureau, min wone, wone, wone. Te ɓiɗɗo ma on ɗon ma ala temps mum, kañum wonata une génération future de demain. Donc an hol monde de demain waɗde, holno jiɗɗa monde de demain o yaara ɓayde tu as fui tes responsabilités d'abord? Question. Ah? Yaade question ni ngannduɗaa neɗɗo no foti ɗum waɗde posé wu quoi. Kadi pourquoi, surtout dans le système, comme jiɗɗo arde e nder quatre volets tan ɓurɗi waɗde mi important. Ok, vas-y. Woni volet éducatif, domaine santé, et domaine économique, côté finance. Quatrième volet o woni souci de, ko wiyetee ko souci d'intellectualité quoi, c'est-à-dire tu te dis intellect, mais njaaɗa koye mauvais sens. Mais ara e éducation he. En njanngi école heewɓe men quoi. Gila nden gouvernement ji men gummoto koye ɓiɓɓe men janngooɓe école ɓe. Te gila nden mbiyeten koɓe wuyɓe, koɓe fenooɓe, koɓe corrupteurs, eɓe njogii ɗum ɗo, eɓe mbaɗa ni, eɓe mbaɗa ni, eɓe mbaɗa ni. Donc, est-ce pas le moment de faire des refondations, ko wiyetee refondation, yimɓe ƴeewto normal fof no foti yaarude? Ah, ɗum ko côté éducation mbiyatmi quoi, côté jaŋde nde. Est-ce que ko yimɓe njanngata école ko, ça répond à nos normes africains? Est-ce que ça répond aux Sénégalais? Te mbiɗen ko toon woni éducation, seɗen kaala. Parce que toon nawata ɓiye dès l'âge de 5 ans. Te français won ko wi, donne-moi ton petit, je ne sais pas, pour lui faire un homme, yejjiti no mbira ɗum nden noon min hoore moy loolu quoi. Merci beaucoup. Parce que eɓe nganndi ko ɓe kaalata ko quoi. En mbaɗaama détourné e notre objectif éducatif. En mbaɗaama détourné, qu'on le veuille ou non. Hay enseignant ji men, prof aji men, jannginooɓe, kamɓe e koye maɓɓe, ils savent ce qu'ils font là, wona e leur propre gré, parce que ko tottaaɓe programme. Totta programme, ouais. Donc, est-ce normal de continuer de suivre ces programmes après, alors que aɗa anndi jibinoyta ma ko wuyɓe, walla jibinoyta ma ko waɗooɓe détourné des deniers publics, walla jibinoyta ma ko nanngam e nanngam, nanngam? Ɗum ɗon. Côté santé, heewɓe ne nana Big Pharma. C'est quoi Big Pharma? Enen eɗen njogii gannde, non? Eɗen njogii, machallah. Afrique kay, so wiyaama terre-mère, firti la mère de la civilisation, ko ɗo ganndal ummii, non? Ɗo ganndal ummii, c'est vrai. Pourquoi ceernaajo oɗon waawi safrude ma e nder tikke dabbo? Mbiya an tu préfères yaade dispensaire, dañaa toon tikkeeji, mbaɗa rang. Mbaɗa rang. Ɓe loho ma, ɓe itta ko potnoo ittude ko fof, ngarta galle mon, 1 mois, 2 mois, wiya o natti woodde. Natti woodde, wallahi. Te so a yehii to ceernaajo o ga baawɗo safrude mo, ɓe ngadda e ma ko wiyetee ko négligence. Pourquoi njaaɗa to? Parce que leɗɗe ma ko mbaɗa ko dosé sur nanngam, moftaaka nanngam e nanngam, waɗde diaboliser notre médecine. Ndeysaan. Après, ɓe njeeya men médecine occidentale. Pourquoi? To gannde men ngoni. Tagi joom gannde men cuusa waɗde exiger leur propre calendrier, taw yimɓe ne nganndi ɗo ko ɗo safrete, ko gannde men ɓaleeɓe ɓe safrete normal. Mais ɗon, haɗi ma woɗɗude ɗon. Mais ɗon, est-ce que alaa ɓe ngannduɗaa hannde, innitirtooɓe ko seernaaɓe walla innitirtooɓe ko joom gannde en, taw ngannduɗaa ngalaa haydara, kulɓini yimɓe ɓe yaade e ɓe? E ko ɗum ɗon état baɗɗo faible waɗata ɗum, parce que a woni charlatan, laawol ma ko nder prison quoi. C'est aussi simple comme bonjour. État foti ko waɗde régularisé devant tout le monde. Citoyen ɗi fof ngona devant, ngona égaux devant la loi. Oɗo waɗi woote ɗum ɗo, te dañi heen des inconvénients. Yo plainte naat joomum réglé, nanne ruse abbine bannge. Ɗum fotaani bonnude meccal ngal quoi pour min. Parce que laabi nan ɗo, donc qu'on suit le droit. Machallah, mi sikki on paami ko Dooño yiɗi haalde ko. Mais ngartaten haa jooni ko mixtape o, Ndongo, Dooño, pardon. Dooño, min mixtape o, min affaire o no haaymi. Dooño, holko saabi waɗaani album? Dooño ƴetti choix waɗde mixtape, waɗen 16 titres. Eyi, gon mbiyan maami ko rek, aɗa anndi chaque jamano e ko yarata quoi. Ene waɗi ko wiyetee problème d'audience. Ndeysaan. Aɗa waawi jouer, hesni ko single gooto. Taw vraiment kanko single o ko waawi fewnude e monde e ko waawi artirde société ko vraiment album ngaji 100 njalti mbaawa ɗum quoi. Mais holko tagata affaire o yoololo, c'est parce que alaa maximum d'audience. Audience woni holɗum? Follower uji nafooɓe am. Jaltina produit, mballa produit o wuura quoi. Pour le moment, mi waawa wiide mi alaa maximum de followers uji, parce que e laawol ngonmi. Mais je préfère que mes followers so njii oɗo mixtape, ɓe mbaɗa heen janngat. So mbaɗi heen janngat, s'il le faut pour waɗde travail album, min koye janngat maɓɓe mi wiyata. C'est pourquoi ƴettumi innde Dooño. Koye janngat maɓɓe paɗmi, hami annda est-ce que min so mi waɗi album, ma dañ résultat mo cohlimi o. Min noon résultat mo ɓurmi sohlude e aduna, c'est pas être suivi partout. Mais ko keɗotoomi, ko mbaɗanmi ko, yimɓe mbaɗa ɗum jëfe quoi. Comme holɗum, holon résultat cohluɗa e yimɓe ɓe? Jeunesse o change exactement quoi. Min ko problème am fof ko jeunesse to, parce que enen ngoni janngo quoi. Jeunesse o so change, arti dans les normes. Jogiima haajuuji quoi, mbaasi wonde, mbaasa ɗaanaade. Parce que ɗoyngol junngol ngol moƴƴaani quoi. Wallahi. Heewɓe noon so wii ɗumen ɗoyngol tan cikkata ko ɗaanaade har nan. Aɗa waawi yahde e journée heen, aɗa waɗa haajuuji ma, mais taw ko a ɗaaniiɗo quoi. Voilà, yimɓe ngoppa caŋarte kecce ɗe, vraiment sont des détails. Te ɗum no jeyaa ko tagi men tardude en réalité. Faisons le vrai débat, dans un vrai sens du débat. Affrontons la réalité et vraiment affrontons le monde tel quel, yimɓe ngona nous, c'est-à-dire enen Africain ji, enen Fulɓe, joginooɓe joom, joginooɓe yakkin, joginooɓe honneur, salinooɓe gacce, calinooɓe yawaare. Kadi njaɓataano fende, mais wonaa ɗum woni ko njiimi jooni. Donc, il faut que yimɓe mbaɗa combattre ɗum ɗon. Te combat on noon ko aan, ko miin, ko oya, enen fof. Ngartira ɗum ɗon. Merci. Machallah, mi sikki on paami ko yiɗi haalde. Kadi on nanii kadi ko Dooño haali ko. Wonande so tawii ka joom haqqille, so a heɗiima ko Dooño haali ko, mi sikki ma wood ko njannguɗaa heen. Jaŋde noon, holko nafata? Ko kuutorɗaa ɗum. Wonaa njanngaa nii rek, njooɗɗaa heen. Il faut kuutorɗaa ɗum. Ko haalata ɗo ko, ko ganndal. Hay min hooram jooɗiiɗo makko ɗo, ko haalata ɗo ko min mi anndaa ɗum. Ɗum noon aan jeeɓoowo aussi paaray. Neɗɗo waawaa anndidde huunde fof, neɗɗo waawaa jogdaade huunde fof. Mais ɓurɗo ma ganndal o, so ene janngin ma, jaɓ o ko o ɓur ma ganndal. Ngoppen mawnikinaare. Dooño, machallah. Dooño, haa jooni ngartaten koye mixtape o. Dooño, mixtape o, a haali jagguɓe heen e studio ji e kele ɗe to ngummi to. Dooño, mbele min mbaawi anndude sortie mixtape o ko hol ndeen? E hol programme mo njogiɗaa e oɗo mixtape? Dooño yeeya ɗum, walla Dooño holko fadi e oɗo mixtape? D'accord, merci beaucoup. Aɗa anndi, naane en mbaɗi développé, mais mi firtaani cinquième colonne o quoi, ko firti cinquième colonne o. Eyyi, parce que kañum woni titre mixtape, il faut que yimɓe paama exactement. Won heen noon jogii heen kulhuli, won namdiiɓe kam keesiŋaaji keewɗi quoi, cinquième colonne, mooy loolu quoi. Te effectivement, ko on approche njiɗnoomi dañde heen quoi. Aɗa anndi, français ne wiya, les murs ont des oreilles. C'est-à-dire, wonaa ko njiɗɗaa haalde fof kaala, siiraani quoi. Wallahi. Aɗa anndi ɗum noon ko kamɓe mbaɗi installé. So mi nani, so mi wiima système rek, wonɓe mbaddanmi combat d'abord. Kamɓe mbaɗi installé système maɓɓe on ɗon. Ɗum tagi e nder système maɓɓe, on va leur combattre avec leur propre système. Cinquième colonne wonaa min fuɗɗi innde nde. Presque gila après deuxième guerre mondiale innde nde fuɗɗi. Te pratiquement ko problème bannooɗo hakkunde France e Espagne. Nde troupe française uji ɗi njehi noon, won colonne gooto bannooɗo attaqué Madrid en, ɓe cikki noon ko waa cinquième colonne. Wiya attention, waa cinquième colonne. Expression ummi ɗon. Mboɗo waɗa conseil followers uji ɗi yo njah, mbaɗa tappe e Google he, journal Le Figaro, mbaɗa recherche cinquième colonne, ma njii gayan gooto nan heen waɗi développé ko heewi. Comme ça ma nganndu bagage o ko investigation wonde ittumi innde nde quoi. E en plus, sa nani cinquième colonne tan, waajiɓe heewɓe kamɓe annduɓe système o ma mbaɗ référé wu les combattants, c'est-à-dire les hommes de base, les hommes de valeur, les mercenaires de leur propre valeur et de civilisation. C'est-à-dire mbatta recul, kulata, a anndata ɗumen, mais kamɓe ɓe ngannduma. Ngannduma. Voilà. Machallah, parce que min njii heen e kele o, no fewniraani ni yooɗi, machallah, mais Dooño ene ƴetti heen ko wayno chaîne uji, fullaaji, Doño ne haani kini heen tan. Merci beaucoup. Anndi image o, pour waaji ɓe mbaawa ɗum waɗde décortiquer. So a ƴeewi arrière o, fond noir o woni koye barreau ji, c'est-à-dire prison. Barreau ji ko waɗa écarté. Ko neɗɗo jaltuɗo e prison. Ɗo yalti e prison ɗo, hawri koye fulla makko e fayida makko, c'est-à-dire helde le système gonɗo yeeso makko o. Woni ceenuji ɗi njiyata ɗi. Woni manotoji taƴaaɗi ɗi. Oɗo marteau ko marteau de Thor. Yeɓiyankoɓe film en nganndi firti Thor. Machallah. Donc, eɓe njaha toon toujours, mami rokku mon, ngannda ko an continuer hoore ma pour investigation professionnelle mbaawa ɗum anndude. Machallah. Kono so njiɗi anndude ko wi ko, ko firti cinquième colonne, mbaɗe tapé ko wiyata ko e Google. Mais aɗa waawi artande min, mixtape o, holno liggora e holko Doño fadi heen, côté fansuji mum, walla côté leñol ngol, walla côté pulaagu ngu, mbele Doño koko waddiri ɗum ɗo, ene yeeya ɗum leñol ngol, walla ene yeeya ɗum fansuji mum, walla holko Doño fadi heen? Min kam, ko ɓurmi fadde heen exactement woni respect o quoi. Keɗoɗa ɗum haa par mbiya respect. Machallah. Gayno o liggiima. Te effectivement ko ɗum le fruit du travail, il faut que ça se mérite quoi. Sa heɗiima ɗum de A à Z, ma anndu o finaani tan fayi studio, naanni kadi, hooti kadi, faati studio, naanni kadi yalti. Ne waɗi travail vraiment muusɗo gonɗo nder quoi. Kadi ne waɗi thème uji. Ɓuri heen waɗde importance woni thème uji gonɗi heen ɗi. Thème fof mo keɗiɗa, sa posani hoore ma des questions, mi annda vraiment ngonɗa ka nanaani son o quoi. A heɗiima mais a nanaani. Voilà, kadi jogiiɗo modestie kadi namditaade, wonande jogiiɓe contact uji amen, min mbaawa waɗde laɓɓinande ma haa laaɓa. Kadi goɗɗum ko panmi heen, waɗa répercussion e nder société o, surtout zone uji ɗi quoi. Kala heen ponnooɗo waade na fotaano waade, sa heɓiima produit o ma wi attention de Doño pourtant ko ni o wino. Donc fanmi waɗa sóoraale quoi. Hay sinno ko hésitation e doute on noon tan ma rokke waɗde quelque chose de bon, parce que aɗa anndi aɗa watta hakkille. Eyyi, artirde société men e dans nos vraies valeurs. Aɗa anndi souvent noon sen mbini min mbiya bon an a ɓornata ko caaya walla a ɓornata mukki a watta tengaade. Donc holko kalda e haala pulaagu? Wona pulaagu dans l'âme. Min jiiɗi, parce que 2012 wona hanki, wona hecci hanki. Mi créé une tistaji winda heen ko eey ko min pullo. Eyyi, ko pour siftinno hannde ni, janngo sa yi Doño jooddima e telle personne e telle personne, sa wi ɗum aɗa haala wima attention, eey ko min pullo. Ɗum ko gila e gila, gila haydara ala. En 2012 a annda Doño. Te heewɓe kadi 2012 ko sukaaɓe ngonno. Hannde sa wi aɗa daro aɗa wiya Doño est-ce que ko pullo, donc firti ka cukalel ya rutto quoi. Merci beaucoup. Ko fulɓe daña heen vraiment respect par rapport e leƴƴi goɗɗi ɗi, par rapport mbaɗa ouverture kadi continent o kadi nganndine ganndal ngal nanɗo. Nous avons des hommes de valeur ici. Machallah, mais ɗum ɗo holnde foti yaltude? Mixtape o, holnde foti yaltude? Inchallah, le 6 mai. Le 6 mai. Le 6 mai, so Allah jaɓi, eɗen mbaɗi programme waɗde open press, G Hip Hop Guédiawaye. Guédiawaye. Guédiawaye, so neɗɗo yiɗi arde toon, holno waɗata? Bon, G Hip Hop, mba sikki waaji ɓen nganndi Guédiawaye holto hetti exactement. Voilà, G Hip Hop woni centre culturel mo Guédiawaye quoi. Ok, ok. Mba sikki ko côté stade, stade ɗum mbiyata ɗum ni, stade Amo, j'ai oublié en fait, franchement. Ok, alaa problème. Ɗum ma en liji ɗum, banndiraaɓe mbaawa arde. Ko holno heure waɗata? G Hip Hop ko à partir de 11 heures. À partir de 11 heures. Eyyi, journée o fof noon eɗen ɗoon, te tous les médias, surtout ɓe fulɓe ɓe no mbaɗa invité. Machallah. An kam mbaɗen ma en jokkondir. Non, inchallah, mi sikki on nani, hay gooto woto heeden caggal. Enen nanngen ko jeyi men. Ko mbiyami toujours, so en ngoppi jeyi men, en nanngi jeyi janani. Ma en njiɗ artude e jeyi men, tawen joom jeyi hefti jeyi mum. Ɗum noon ƴetten jeyi men, ko enen jeyi. Pulaagu ko enen jeyi. Leñol ngol ko enen jeyi. So tawi en daraniima leñol ngol, ko koye men ndaranɗen. So tawi en jinngini leñol ngol, ko koye men jinnganɗen. Kadi hono ɓeeɗo ko jarɓe jinngande, hono ɓeeɗo ko fotɓe wallude. Doño, holno neɗɗo waawata waɗde haa heɓa mixtape o? Eyyi, ko ɗum noon no waɗi service de communication baɗɗo ɗum géré quoi. Sehil ma Alsane en ko heen jeeya. Mi yiɗa ƴettude walla maɓɓe quoi. Aɗa anndi spot publicité en foti yaltude ɗeɗo balɗe. Njaha e téléji e radioji he. Donc, mbaɗiren noon, ngoppiden ɓe liggey maɓɓe quoi. Gila mbiyen Doño ardiriima. Ok, ardiriima, mais amin njiɗi anndude Doño, ko ɗum ɗo holno yaltini, holko yaltiniri ɗum? Ko yeeyat, ko yeeyete, so neɗɗo yiɗi ɗo prix o, ko nanndi heen. Koko yeeyere, kadi prix o wona gooto quoi. Il y a presque trois prix différents. Mais haalande mon prix ji ɗi kam ma jaafoɗon ko mbimami ko, parce que no waɗi joomum en quoi. Machallah, mi sikki affaire ma yaltu jooni, ma on ngandu aussi kadi jiɗɗo heɓde fof kadi, inchallah. So rewi to amen ɗo sah, minen koye amen, mamin mballu ɗum haa joomum waawi heɓde. Parce que ɗum ɗo ko huunde jarnde soodde, ko huunde ngannduɗaa nde poɗɗa soodde, ƴetta temps ma, keɗoɗa ɗum. Wona soodde kadi aussi kadi, ƴetta rek mbaɗa e poche ma mofta. Sa soodi ɗum, heɗo, parce que ko liggey woni ɗo. Fodde 3 ans ene liggey, fodde 3 ans. Wona 3 jours, wona 3 semaines. Koko ligga, ɗum noon sa felti soodde ɗum ɗon, min njiɗi ko keɗoɗa. Wona soodde rek mofta, heɗo, paama ko Doño haalata ko. Paama kadi aussi kadi 3 ans ɗi Doño jooɗi jamma e ñalawma, subaka kikiiɗe ñaamata yarata ene liggoo ɗi. Doño, Machallah, yimɓe ɓe paami ɗum ɗon. Doño, balɗe ñande nde, min njii vidéo ma gooto. C'est la première fois yiide vidéo Doño. Holko saabi Doño naati e rap depuis 2003, n'est-ce pas? A fuɗɗiima ɗum. Gila nden haa jooni, min njii vidéo Doño même pas un mois. Ko Doño wonno pour prendre waɗde vidéo, walla hunde hol? Ouais, pourtant mi waɗi junju ɗum naane début d'émission he quoi. Mi haalin ɗum naane, mi wino sinno tan ko yiɗde waɗde fës, e yiɗde siwde, tawnoo ke ndiwi ɗo ko ɓooyi quoi. Machallah. Non seulement min mbo joginoo noon propre studio Thiaroye, ene wiyee Imagine Music. Ndeysaan. Ko galle amen Thiaroye, mbaɗa salminaɓe de passage, Pakko e Chérif, cousin aji am, minen ngondunoo e studio galle ɗo. Mbaɗa waawno profil musique o son uji ha heewa. Parce que koye jeeyaani, minen jeeyi. Tu vois. Won ko mbimami naane ko, sa waɗi son uji ha heewa, te ala répercussion e société ma, hol nafoore mum? Wallahi dara. Kadi déjà min mbaɗa jogii souci parental, c'est-à-dire jinnaaɓe won ɗo jinnoomi yaha. Ndeysaan. Mi yiɗaano kadi, voilà, merci beaucoup. Waɗde ko ngannduɗaa vraiment ene waɗa kadi douter inspiration maɓɓe. Machallah. Kadi je suis un infographiste. Ah bon? Mais oui. Ah, heewɓe ne nganndi ɗum quoi. Heewɓe ne nganndi ɗum. Eyyi, mbaɗa waawi ƴettude ɗo micro ji Big Pa e appareil ji mum, yaa mi tourner ha clip. Tu vois? Mais wonaa ɗum ɗon. Machallah. Merci beaucoup. Machallah, woto cikke ko rap o rek ɓe mbaɗata. Sa faami ko yiɗi haalde ko, woto cikke ko rap o rek ɓe mbaɗata. Kadi ko rap o rek ɓe mbaɗi meccal. Goonga, hay so tawi ko rap o ko liggey, aɓe liggonoo ɗum, aɓe liggoo e nder rap o, mais aɓe njogii mecce maɓɓe. So rap o parii, rap o ko wutte mo ngannduɗaa ɓoorateeɗo rek, mais so yontii ɓe ɓoorno ɗum, so ɓe njontii ɓoorto ɗum, ɓe ɓoorto ɗum, ɓe njaha ɓe mbaɗa liggeyaaji maɓɓe. E ɗum noon nganndiren noon. Ko wonaa ɗum ko, Doño, won huunde wootere nde njiɗmi naamndaade. E Doño. Bisimilla. Boy, ko ɓuram ɗon. Question ko perturbé. Grawol, après, no ko coupé je, après, mun ngeen ko sende après. Ça peut venir. Ok. Ko wonaa ɗum ko, Doño, won question gooto. Parce que mi yii hannde e hip hop o, yimɓe ene mbiya rap prime, ene wonde, no wiyetee? Rap Galsen. Rap Galsen. Hol différence gonɗo ɗon? Ko connotation tan woni différence o. Rim ko Mauritanie, République Islamique, Galsen ko Sénégal. Mais connotation o waawaa yaade ɓiɓɓe fulɓe. Minen, par exemple, jeyaaɓe hakkunde maaji. Ngannduɗaa, hay sa naati e boutique, par exemple, sa addi uguya yeeyete. Ndeysaan. So goggo ma alaa woto bannge Mauritanie tan, bamma nan toon. Ndeysaan. So kaaw ma alaa toon, miñe debbo nan toon resa, walla aɗon oɗon toon ndesi. Frontière uji, ñon en kaala haala système. Mo taƴi frontière? Ko aan. Holmo yamirno Senghor wiide kay hayden yo Mauritanie ya? Mauritanie ya. Mo yamirno mo ɗum ko enen. Holmo taƴi en? Hol seernduɓe en? Ha pare duttuɗen kadi mbiyen eɗen en jiɗaaɓe, eɗen kaɓooɓe kadi eɗen mbaɗa respecté ɗum ɗo maɓɓe. Min je me désole so mi tacci par exemple côté Mauritanie o jooni. Ngona neɗɗo ɓaleejo, postier o noon, policier o walla douanier o ƴeewa kayitaaji ma, c'est qui tout à fait normal, woni visite de routine, parce que sécurité kadi ko heen jeyaa. Mais ko ɓe njolnata heen ko, haa muusa, haa metta, haa découragement, haa natta yiɗde yaade te e banndiraaɓe, est-ce que ɗum noon ko laawol? C'est vrai, min oɗo instant mbiɗa yiɗi yaade Mauritanie, mais ko nananmi ko, ɗum haɗi mi yaade. Merci, preuve nani. Te et puis mbiɗen ken africain. Ɗum won kalanɗen jooni jooni, sa yi waaji ɓe mbaɗi connotation, c'est parce que ko ɓe kaɓoro ko au fond woni ni ko ɓe ngannda ɗum. Machallah. An a wi rap rim, a wi rap Galsen. Holko woni différence o, rim e Galsen, parce que kamɓe ndenndi rap o. Machallah. Te drapeau Sénégal o, drapeau Mauritanie o ko ɓiɓɓe fulɓe. Ɓiɓɓe fulɓe. Wonno wayata ni kamɓe ɗiɗi, tawata ni ko ɓe njiidi. Ndeysaan. Wallahi, enen fof njiidi yumma e baaba. Donc waaji ɓe so ceerndi par connotation, c'est-à-dire connotation mo nanta rap rim e rap Sénégal o, so ɓe ceerndi ɗum, enen artiste uji walla onon yeeɓiyankooɓe, hettiyankooɓe ɓe, mbaawon anndude ko connotation ɓolo woni ɗon, mais alaa ko seerndi ɗum ɗon. À part noon engagement ji, goto fof noon e engagement mum quoi. Machallah, mi sikki on paami. Doño, won ko mi jinno totta min seeɗa. Ah, bisimilla, jiɗɗon fof njeheen. Tottu min freestyle gooto. D'accord, yeah, bisimilla. Aɗa yiɗi rap, aɗa heɗo min, aɗa fansi hip hop nan ɗo, hol winooɓe, hol winooɓe, rappa men, ma yii ɗo, to ɓe ngoni hey, to ɓe keedi, façon cemte, ma yii ɗo, aɗa heɗo Real Zig nan ɗo, koɗo wuɗde safara ma nan ɗo, rap kes pul mo alaa nan ɗo, janngu rap, ustu leɓo, waññi jab, heɗo, rappiruuji mbii ka dal, aka bëri ñi ñàkk xel, monte fit ñoddi geng, ngona old walla new, ñonkodo rap hikka iwa, MC ji fof de nannge teste talaaji ɓenna ɓe ngalaa ɓe vire, aroɓe ne kiire ne keppa ne miire pooɗa bikke foy no ɓulno, te nde jihaado wulno ko tellaade e ring ɓe kulno, rap o noon namdi respect, wittude, janngude, hey, hey, Anndude hoɗo heppu yaaru jam jam, rappu war ñeende cam cam, oɗo ɗamna e rap o jam jam. Mi clashani rap mon, mais boy, niveau o no faible, heewi MC ji fou, DJ ji ɗayɗi, fans uji kono ngara no ngulla no mbayno paabe ni. Animateur uji ngala hen. Kam fof ɓen nder. Machallah, so ƴeewi ɗum ɗo ko talent. Mais min, yimɓe ɓe min nana mbiya rap hardcore. Hardcore ene wonde showbiz. Showbiz, yeah. Holko woni différence hardcore e showbiz? Eyi, won ko mbiyan ma, kala ko jiiɗa ndeysaan, départ o waɗat sens, mais au fil du temps noon, waɗe désinformation, waɗe manipulation, ha natta faade sens mo yaano quoi. Hardcore, sa nani ɗum départ, woni message baɗɗo cru. C'est-à-dire, welma, mettuma, ko ɗum woni ko gonga o quoi. Gonga. Firtani instrumental o foti ko haadde. Firtani an saɗa haala poɗɗa ko ƴettade. Ndeysaan. Firtani an saɗa haala poɗɗa ko mallude. Firtani poɗɗa ko ƴettude des mots insolents. Anda heɗoroɓe ma. Wona ɗum wonno hardcore, wonno ko ƴettude o message au sérieux. Kala ɗum tel qu'il est et cru. C'est-à-dire mo kaldata o, wela mo, metta mo, o nana ɗum. O nana ɗum. Donc an noon joom plume o, an andi no mbaɗirta structure, taw yadata koye bonan neɗago, ça te revient. Ouais. Taw yadata koye gonga tan direct e needi, ça te revient. Parce que an woni le joom plume ma quoi. Mais hardcore ko ɗum wonno. Ɗum wonno. Dans les temps noon wonno ko beat classique. Ok. Hen ni yimɓe pawanno hardcore. Mbaɗo hen ni ha joni ko hen fawata hardcore ɗum quoi. Ok. Mais au fil du temps, kadi développement no woodi quoi, évolution. Beatmaker uji ɗi enen jiiya d'autres éléments ji, d'autres éléments ji ene mbaɗa créé. Aɗa andi musique ko maadi rek, ko briquage quoi. Ouais. Enen gadda briquage ene pawa, no pawa, no pawa. Mais mbasa yaltude tempo o, tempo. Mbasa yaltude kadi ko wiyete fréquence o quoi. Eyyi, joua hen ɗum ɗo ma, ko ɗum. Ok, machallah, ɗiɗon yimɓe paami ɗon, mais mbiɗen nana toujours yimɓe ɓe mbiyata Doño kañum toujours waɗa ko rap hardcore. Holko saabi Doño suɓi rap hardcore? Aɗa andi, des fois, milieu ne waɗa déterminé neɗɗo o quoi. Ça joue beaucoup, parce que min aussi, par rapport e éducation mbiɗo ndewmi ɗo, mi wawa wadde goɗɗum ko wona hardcore quoi. Parce que ɗum tawmi en réalité. Kadi ko ɗum wonno yiddam. Min mi haalini ɗum e on émission, min ko ngandumi rap ɓoyani, c'est en 98. Ok. Eyyi, 98 wonɓe ɓoyri, mais min kam a fawa. Min kam ɗo ɓoyri. Eyyi, ko grand frère am goto adduno album DMX, e album Daara J Fouta, nden mi suwa arde Dakar. Ndeysaan. Ko nden mbanmi découvrir rap. Ok. Te ganduɗo DMX fof na andi kam vraiment wona e showbiz woni quoi. Wona showbiz, ok. Daara J kadi, Daara J nden gandanoɗo, musique aji mabɓe ha joni no godi, sa hettima aɗa andi vraiment ɓeɗo gonano e showbiz quoi. Ok. Ko hen noon dañmi amour o ha garmi ga e temps o nde vers année 2000 quoi. Mais pourquoi rappeur uji ne kala sudira e nder koye mumen, ɓe mbiye ko hardcore woni rap, ɓe mbi ko showbiz woni rap? Ko wadde limité rek, ɗum ɗon pour min ko c'est très limité quoi. Ɓe jarlo kam, ɓe jaafo kam, mais on ɗon inspiration c'est très limité. Ok. C'est-à-dire maayo no wayi yajji ni. Sa wi aɗa haɗa neɗɗo dañi hen ligne mum vraiment. Maaro ha coow heewa rek quoi. Oɗo ko showbiz yiɗi wadde. Yiɗi wadde. D'accord, mais kanko mboɗo showbiz mboɗo waɗamo helal affaire goto. Qu'il ne trompe pas la société. Comme? Clip aji ɗi par exemple. Image uji ɗi ɓe jeeyata ɗi quoi. Ɗum ɗon no wawi wadde tromper public o. Cukalel ngel ɗo dewel, ko an yeeɓata, ko an horsini an mbaɗo showbiz o. Ndeysaan. Ne yima Saly, ne yima Lac Rose, ndeysaan, ne yima hôtel résidence manda Radisson, ouais, ne yima nangam e nangam. Ko on wi wone makko, parce que on waɗata rêvé. Wallahi. Janngo e jam o fotta e mbaɗon doño, o haala, haalno haala wima, "Si, Radisson, je suis un directeur là-bas, walla mbaɗa andi nangam, nawma toon, nawma Saly, bonna feere ma, te ko oto wanma influence." Ɗum ɗon, c'est à réfléchir. Surtout. C'est-à-dire ko nguurɗa ko, c'est pas effectivement ɗum tan woni ko poɗɗa yimde, mais kadi yimat ko yimɓe nguuri ko en réalité quoi. Gonga. Mbasa wadde faussé. Parce que jiyoy ma image baɗɗo nice, ne wanma roye on ɗon image, te kanko on tolnaki, vous n'êtes pas dans les mêmes pieds d'égalité. On jiida duuɓi, wallahi, on jiida économiquement poste o, on jiida ko keɓoton ko. Ouais. Donc on sa waɗi mo influence e on ɗon vie, firti kaɗa no waɗa ɓinguel janngel. Janngel. Min ko ɗum tan, voilà, tawa an a wuurani. Min ko ɗum mbaɗanmi reproché showbiz o quoi. Ɓe kaɗa ko jour ɗum, parce que ne waɗi son uji ganduɗa ko son uji boîte. Ne waɗi son uji ganduɗa ko son uji club. Mais sa ƴetti a watti ɗum carrière, jiɗɗa wadde ko heddiɓe yo ndew hen. Machallah. Hande aɗa yiya e nder rappeur uji men, won hen wiyoɓe innirtoɓe ko rappeur uji, pardon, jaafoɗon, innirtoɓe ko rappeur uji, ko ɓe mbaɗata ko des fois, a heɗoto son jomum, mais a andata oɗo ko rap waɗata, walla o ko mbalak waɗata, a rokkat famde, aɗo dokka famde holto kontatamo. Mais ɗum ɗon an, holko cikkuɗa ko waɗata ɗum ɗon? Won ko mbiyanmami ko public o foti finde, hettiyankoɓe ɓe, ko onon poti wadde witto. Wona MC ji tan de, an ma poti wadde witto. An e hoore ma waɗat witto. Ndeysaan. Ko keɗoɗa ko ganda ko holɗum, ko marimba, walla ko R&B, ko pop, walla ko drum and bass, ndeysaan, walla ko zouk, walla ko roll, ha, walla ko hardcore, ok, walla ko mballa, ko afrobeat, ko trap, ko crunk, ko holɗum. An andi hol musique mo mbaɗɗa préféré. Aɗa wawi wonde noon mélomane, Mais sa heɗima kaari rek mbawa wiide attention, oɗo ko oɗo volet o yeehi. Machallah. Temps uji men nana jaaha, mais en jii rap, no mbiɗa ni, no natɗa hen de depuis 2003, e hande eɗen e 2022. Hol différence mo jiiɗa e game hip hop rap pulaar o entre 2003 e 2022? Hol changement gonɗo ɗon rap o nden no wano ni e joni? Waɗi évolution, machallah, yettude Allah no feewi, yettude Allah no feewi, vraiment waɗi évolution. Par ce que wonde jour no mi invité mi concert goto, Fass Mbao Ray ba wonno. Mbaɗa joue a cappella, gani goto kam, "Eh, copain, waccal yo! Xamuñ sax li ngay làkk nii lan la." Par ce que won instant ko min e Big Zoom wonno quoi, min joguino sound min joue. Mi nani mo nice. Mais nden no kanko goto addanomi, j'ai continué à faire ce que je faisais. Mais hande sen darima e temps on he eɗen joue pulaar. Kanko gayano sa ari o wiyata waccal. Par ce que déjà o andi ɗemgal ngal, o andi hip hop uji ɗi quoi. Te j'en suis sûr et certain so hettindima kam hande o wiyata kam kadi waccal. Donc firti ko évolution waɗi. Nden noon min ngalano ɗum ɗo. Émission ngaji ɗi ɗo. Min ngalano Facebook. Min ngalano Instagram, YouTube alano. Il y avait pas de réseaux sociaux, communication firti ko wodano. Hande noon woodi. Holko wallata en yimɓe ɓesngu fulɓe ngu jagga hen. Humanité o jagga hen, yimɓe kutoro ko nafata ko, goppa cahaneje e casiyagal ngal. Ko ɗum tan rap o woni ko namdi quoi. Machallah. Hande holno jiiruɗa hande mi waɗa émission, mi wi ɗum rap ko meccal? Non, min kam je préfère pawaji ɓe mbatta rap, rap o meccal quoi, franchement. Ene wawi wonde meccal noon, so tawi an aɗa jogui mecce ma goɗɗe ɗe kutortoɗa, mais aɗa waɗi privilégié rap o, par exemple. Mbaɗa ɗum meccal. Mais en tant que meccal, en tant que tel neɗɗo, aɗa foti jogade profession. Ka janngo, continue jangde ma ha wooda ko Allah rokkuma. A janngani, ƴeew meccal ha daña hen qualification. Ene wawi yaade musique, par ce que musique ko passe temps. Kadi musique wona comme no comprimé ni quoi, c'est-à-dire ko oɗo date, oɗo date primé. Donc, avec ton temps, jogo knowledge, fof ko yaade e gandal. Janngu, jogo meccal, wittu. Kadi gona kadi neɗɗo société o, ganda ko société ma o ko wuurata ko, mbawa wadde ɗum représente suba. Surtout. Hande, so min mbino, hol, ko jinnoɗa min namdoma to min namdaki on ɗo, ko holɗum wonatno? Ay, min kam woni ko jinnomi namde tan exactement. Ko gartami tan koye animateur uji, onon animateur uji ɗi quoi. Mi ñohora quoi, wone mabɓe, mbadda koye rewɓe ne mbatti jaabade. C'est pas du tout normal. Ka woni animateur uji, ma mbadda e mumen debbo nde jaabuma message. Ah, ok. Pour mbawa heɓde joomum. Pour mbawa heɓde joomum. Il faut ndewa e debbo. Merci beaucoup. Te nden wonno ko animateur jippoto e mbedda he, ƴeewa, waɗa investigation ha anda joom talent ji wonɓe underground wonɓe. Mais joni animateur uji ƴeewata ko ɓurɗo hewde flow uji, ɓurɗo hewde view uji invite ɗum. On déjà sa invite ɗum, mala kene walluma rek. Mais kam wona an wona e wallude ɗum, par exemple. Ah. Kadi hade ma invite artiste o, andu carrière makko d'abord. Yo won hen ko ganduɗa le minimum. Ɓe goppa toujours affaire copain, copinage. E affaire de oɗo instant kañum woni e temps o, clip makko kañum waɗi buzz. Ya, view uji makko nangam abonné o jogui. Mais machallah, il dit courage. Mais ɓe ngala nangam abonné ɓe. Pourquoi on mbawa ƴettude ɗumen, kollon ɗumen monde o? Joguiɗo déjà audience mum, ligguiɗo ha dañi ko dañi ko. Sa wi an animateur, a porfira hen aɗa daña goɗɗum, firti an animation tagani mo ummade. Ko tagma ummade, donc peut-être ko ƴewde buzz o walla wonde sur le temps no ɓe kewi wiide ni, te minen min ngalda e ɓen affaire. Je veux que vous, vous travaillez comme nous. Minen komin MC, min mbaɗat witto, min jaaha studio, min tottira haalis, so min gujju, so min pen, ha min mbaɗa réaliser projet. An yo jarane mbaɗa investigation ha ganda gayno no hoɗiri, e holno hoɗiri, e holko woni fandare makko. Invite am sur les plateaux, yimɓe jewta. Mais pourquoi ko ma doño jogo connaissance ɓattiɗo, nde mbawa invite ɗum? Walla pourquoi ko ma doño jogo clip baɗɗo 4000 vues, 5000 vues, nde mbawa ɗum invite? Pourquoi? Ala sens. Machallah, mi sikki on nani ko haali ko. Ɗum des fois ne waɗa. Hay minen koye amen, amin cohla neɗɗo pour min keɓa ɗum. Il faut no mbiɗa ni, min ndewa to debbo to pour min mbawa heɓde joomum. Mi sikki ɗum ɗon wona normal. Meccal ngal ko enen ndendi ɗum. An, rapport o, aɗa sohla min, minen amin cohluma. Ɗum noon, il faut mballodiren. Goto min fof ma sohlu goɗɗo on. Mais noon, somin cohlodiri, mballodiren. Par ce que ɗum ɗo ko liggey. Wona pour, mbiɗa sohluma, mboɗo ara, mbiɗa ƴeewa ma buzz. Buzz ko Allah jogui. Neɗɗo ko poɗɗa heɓde ko, ala kulli haalin a heɓat ɗum. Ɗum noon, yondikino e ko joguiɗa ko. Doño, woni ni min weltare no fewi hande, arde ɗo, noddudema, notoɗa min, min gara, min tawma ɗo, bismoɗa min e émission men, dogowo e Titonde TV, mo guinirmi Rap ko Meccal. Doño hande so mbiɗa wima, sukaɓe aroɓe, yiɓɓe wadde rabbe, holko mbitaɓe? Yoɓe mbittu quoi. Par ce que wonko mbimami nane, affaire fof, fof ko waɗa witto. Kala kadi ummini e aduna ma, wittan ɗum. Ƴettana ɗum temps, goppa, dokka ɗum beaucoup plus d'amour et de respect. Par ce que hen mbawata dañde retour positif quoi. No liggoriɗa ni, joom hakkillaji en ɓe so keɗima, Kamɓen ko ɗum ɓe mbaɗat ma dello. Ay mi wima nane dooño. Firtani sa ari aɗa ɓorni rouge, min mi wona rouge. Mais so mi andi hande climat ma ko rouge, je peux être rouge. Sa ardi am en méchanceté, je peux être colérique. Aɗa wawi wonde quelqu'un de vraiment méchant quoi. Mais est-ce que ɗum woni la, ɗum addi men ɗo? Mais sa ari am a holli am cohérence, a holli am modestie, a holli kam respect, mi wawa wonde ulludu. Dokkuɗa ko ɗum tottittumade. Donc boyɗi soɓe jiiɗi waji ɓe dokka ɓe respect o, il faut ko ɓe jang, ɓe mbitta, ɓe ganda ko ɓe mbaɗata ko. Janngo e jam so neɗɗo wi no sonto ma taw an aɗa wawi haalande ɗum vraiment les i, holno point o faworto quoi. Mbasen heñaade. Machallah. Doño, konngol ma mbaynigo, émission men gasi ha laaɓi. Aɗa wonno e direct Titonde TV. Émission mo guindiɗen Rap Commercial, aɗa yaade miñiraguel ma Junior Baro. Ko heddi ko ko wa DF Entertainment, comité de pilotage Doño Family, woni Doño, comité am. Mbaɗa waɗa ɓe félicité, mbaɗa waɗa ɓe remercier, mbaɗa wiya ɓe bon courage. Liggey o weeɓani, mais ko juste courage e abnégation. Ko heddi ko natti hewde ka. Mi salmina noon fulɓe ɓe fof, ɗo keedi, ɗo taari, vraiment on mbiyama ya ɓuuri yen ngurdu. Merci beaucoup, ya ɓuuri yen ngurdu. Merci beaucoup. Oɗon gonno e direct no mbirumo ni, Titonde TV, to oɗon jaade e guiɗi mon, sehil mon, miñiraguel mon, Mansour Baro, ɓurɗo lollirde, Junior Baro. Hande wonno koɗo men, nalanke men, ko, Doño alias. Mbiɗa sikki on nani ko haali ɗo ko. Kadi ko haali ɗo ko, ko hunde ganduɗa wonde fayida. Hay min oɗo hande jooɗiɗo makko, wonko andinimi komi andano. Hande wonko jangguinimi, ko ganduɗa ɗum ɗo mi meeɗa janngude ɗum. Vraiment ko hunde wonde fayida. Ko hono ɓeɗo cohloni, ko hono ɓeɗo leñol ngol sohli. So leñol ngol sohli hono ɓeɗo noon, leñol ngol dañi ɗum, foti ko wallude jomumen. Eɓe cohli ballal, eɓe poti wallede. Ko yimɓe fof ɓe wallede. Neɗɗo ene sohla ballal taw ganduɗa fotani wallede. Mais ɓe ko yimɓe fof ɓe wallede. Sen balliɓe ko koye men balluɗen. Ɗum noon ballen, jagganen. Doño, vraiment min beltanimama no fewi, no fewi. Ɗum noon oɗon gonno e direct no mbirumo ni, Titonde TV, Rap Commercial, garowo chaque dimanche. Oɗon jaade, Junior Baro, no mbirumo ni, doole lingu ko ndiyam, mais doole amen ko onon. Continue wadde abonné e chaîne uji men YouTube. Merci beaucoup. Ha saaha goɗɗo, e lawol gongol, no mbirumo ni. So tawi gueɗe ɗe juuɓi, ndewi lawol, paame koto banggue gueno. So tawi wonko oñi hen, ko minen konɗo, woni ko timmani, mo timmani wawa timminde ko timmi. Merci beaucoup, Pulago. Merci beaucoup, respect. Aɗa yarla, aɗa yaafo de, gars. So woni ko tata e haala e vraiment, oɗon jarlo, oɗon jaafo. Boy photo. Walli leñol, jamais a nani, Junior mo Sénégal, Mauritanie. Pose question, mbeɗa softa hen. Ɓi pullo jontan mo ala en. Mbiɗa Pulaar, Seydi Baro. Waade no mani ma neɗɗo haro. Wi kandanan mo hewani faro. Min jaɓi.